Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، حمدا يليق بجلال وجهك وعظيم سلطانك. فأنت الله، فكل حي يموت، وأنت الحي الذي لا يموت، وكل شيء يتبدل وأنت لا تتبدل، وكل شيء يتغير وأنت لا تتغير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، القائل في محكم تنزيله: كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، القائل فيما صح عنه صلى الله عليه وآله وسلم: من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه، ومن كره لقاء الله كره الله لقاءه. رواه البخاري ومسلم. عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل والتزام تعاليم الكتاب والسنة قولا وفعلا واعتقادا وسلوكا، فإن نجاة البشرية في هذين الأمرين المهمين. فنسأل الله تعالى أن يوفقنا إلى ما يحبه ويرضاه. وبعد هذه المقدمة الوجيزة، فإن عنوان هذه الجلسة بمشيئة الله جل شأنه سيدور حول مصير الإنسان، مصير الإنسان بعد هذه الحياة الفانية. أين مصير الإنسان إلى حياة باقية؟ Haray lan yetta Allahu tabaraka wa ta'ala, juula e Nelaaɗon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yetta Joomi meɗen yettoore nde tawata hinde handi e mangu makko ngun, hinde handi e laamu makko ngun. Joomi men tabaraka wa ta'ala ko kanko woni wuuruɗo mo maayata, ko taga kon fop ko wuuru ɗum kono ko ko maayata. Ko Joomi men woni waylataako, ko tagi kon fof hino waylo immorde martaba yaha e martaba. Allahu tabaraka wa ta'ala ko kanko woni taguɗo ɗee ɗoo galle, waɗi ɗe galle lannayɗe. O tagi yimɓe jinna, o waɗi e majje, o waɗi ɓee ɗoo yimɓe battane maɓɓe ko heddagol. Lan seedo Allahu tabaraka wa ta'ala kanko tun woni handuɗo e dewal goonga. Kanko woni wi'uɗo ka deftere makko teddunde, kala ko mari wonki, ko meeɗay ɗum, ko mettoto ɗum mayde. O wi'i, faame non golleeji mooɗon ɗin ko yoɓete ɗon ɗi, ko ñande Allahu tabaraka wa ta'ala darni darngal. Kala on pottintinaaɗo ga e ngee ɗoo yiite, o naadoya oo ɗoo aljanna, haray o daɗi ko ɗum woni malal. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala waɗan en ɗum. O wi'i ɗan ɗoo ngurndan aduna ɗan wuuruɗon e muuɗum, ngurndan ɗan wonaali si wanaa dakamme hodoowo ɗaynoowo. Juuluɗen e Nelaaɗon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓen ɓe tawta selli e maɓɓe, ɓe maaki kala yiɗuɗo Allahu tabaraka wa ta'ala, yiɗi fottugol e makko, hawra e makko, Joomi men yiɗay hawrugol e kala yiɗɗo hawrugol e makko. Kala añuɗo fottugol e Allahu tabaraka wa ta'ala, Allahu jalla wa ala añay fottugol e makko. Ko hombo woni yiɗowo fottugol e Allahu tabaraka wa ta'ala? Sikke wo alaa, alaa yiɗuɗo fottugol e Allahu tabaraka wa ta'ala, woni bi maana alaa yiɗuɗo maayugol, illa man kana lillahi muti'an wa an ma'siyatihi ba'idan. Ko kala mo tawata tumbindiri piiji ɗiɗi, weltorto hawrugol e Allahu tabaraka wa ta'ala. Tawata ko wakkiliiɗo tabiti e ɗoftagol Allahu tabaraka wa ta'ala, ko wakkiliiɗo pottiti yeddugol Allahu tabaraka wa ta'ala, oo ɗoo jogiiɗo ɗii ɗoo sifaaji ɗiɗi, sikke wo alaa haray yuhibbu liqaa Allahi ta'ala. Haray hawrugol e Joomi men mettataa oo ɗoo, mettantaa mo kadi fii. Amma kala mo tawata ko e liddu ɗum woni ko duumi, ko duumi ɗum e lunndagol Allahu jalla wa ala, duumi ɗum e welsindagol rewgol Joomi meɗen, oo ɗoo siforɗo oo ɗoo sifa kadi, o yalataako hawrugol e Joomi me'en, ko Joomi men hawrirtee ko mayde. Ko ɗum si Imam Ibnul Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, ɓe maaki ka deftere maɓɓe Bada'iul Fawaid, e firtugol ɓe hadis Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wondema, "Wala yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna bi rabbih." Wata gooto e mooɗon maayu ñande maayata, sinaa hara himo moƴƴini sikke e Allahu tabaraka wa ta'ala. Ko honno woni moƴƴingol sikke e Allahu tabaraka wa ta'ala? Ko tanƴinagol, fellita yurmeende Allahu subhanahu wa ta'ala nden, jiyaaɗo on no heƴa ley ɗon. Ɓe maaki non, "Husnu dhanni billahi jalla wa ala mutawallidatun min husnil amal." Ɓe maaki neɗɗo on yo moƴƴin sikke e Joomi me'en, ɗum ko rimetee ko tawde himo moƴƴinnoo golle hakkunde makko e Joomi makko. Ko si a moƴƴinii golle ɗen hakkunde mooɗon, heɓaa ka mahaa moƴƴingol sikke ɗen. Kono si tawii golle ɗen ko bonunooɗe e ngurndan ɗan fow, yo mayde fewndano ma heɓaa no moƴƴiniraa sikke ɗoo, ɓe maaki ɗum hino wi'ee ko mustahil. Ko waɗi ɓe wi'i, "Husnu dhanni mutawallidatun min husnil amal." Ko si golle ɗen moƴƴirii ma, heɓaa ka mahaa tanƴinaare moƴƴere. Si tawii golle ɗen bonirii ma, yaa faw ɗon kadi tanƴinaare moƴƴere, haray ɗum kara han heɓorto. Haray ko ɗum si suɓiɗen hannde e ndee ɗoo jonnde, e ndee ɗoo yewtere bi unwaan Masirul Insaan. Masiru al Insaan woni battane oo ɗoo banii Aadam. Battane banii Aadam, sikke woo alaa, ko ko Joomi men tabaraka wa ta'ala wi'i kon, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Kala wonkii ko meeɗay ɗum mayde, ko mettotoo ɗum mayde. Ko ɗum si Imaamu Suyuti rahimahullahu ta'ala ɓe eggi ka deftere maɓɓe Ad-Durarul Manthur. Ko wano non ɓee ɗoo karamokooɓe wi'eteeɓe Imaamul Qurtubi, kamɓe kadi ɓe eggi ka deftere maɓɓe Jamiul Ahkam. Hiɓe ɗetti, ɓe baki ɗum e Ibnu Abbasin radiyallahu anhuma, wondema ñande Allahu tabaraka wa ta'ala tippini aaya e dow Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam, wi'ugol, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Nde o aaya tippi, Ibnu Abbasin wi'i, wo malaykaaɓe ɓen weltorno o aaya moƴƴa. Malaykaaɓe wonɓe ka kammu ɓen. Ɓe wi'uno, "Alhamdulillahi lasna anfusan, innama nahnu arwah." Wo men yetti Joomi amen yaltinɗo men e maayooɓe ɓen. Ko waɗi ko pittaali ɗin o sappi, menen na pittaali men jogi, ko ruuhuuji men tagaa e mum. Menen men yalti e maayooɓe. Ibnu Abbasin wi'i ɓayri malaykaaɓe ɓen wowli ɗu'um, Joomi men tippintini aaya goɗɗo goo. Wi'i, "Yahu yeetanoɗaa mi Nelaaɗo on wondema kullu man alayha faan, wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram." Yahu yeetanoɗaa lan ɓe kala ko woni ka dow leydi ko ko lannata, ko heddotoo ko yeeso Joomi maaɗa tedduɗo on. Malaykaaɓe ɓen ɓeydi welo welo, weltii kadi. Ɓe wi'i, "Alhamdulillahi lasna alayha, innama nahnu sukkanu sama." Ɓe wi'i, "Men yetti Joomi amen kadi yaltinɗo men e maayooɓe ɓen, ko waɗi ko ɓe ka leydi o sappi, menen ka ka kammu men woni, alhamdulillah." Ibnu Abbasin wi'i, Joomi men tippintinni aaya goɗɗo goo kadi. O wi'i, "Yaw yeetanoɗaa mi Nelaaɗo on wondema, wala tad'u ma Allahi ilahan akhara, la ilaha illa huwa, kullu shay'in halikun illa wajhahu, lahul hukmu wa ilayhi turja'un." Ɓayri oɗo aya tippike kullu shay'in, ɗum ɗo ko lafdun min alfadil umum, istisna'u on ari min ba'dil am, at-takhsis woni ikhraju ba'da afradil am min al am. Joni si jomi men wi kullu shay'in halikun, o ittiti ɗon hunde wotere, haray heddata ko illa ma huwa halikun. Fo maye. Si ha heddo jomi maɗa. Ɓayri oɗo aya tippike malaika ɓen andi fi makko, fa kharratil malaikatu sujjadan lillahi alwahidil qahhar. On say malaika ɓen tawi jaka ala ka daɗire. Ko ma tun fo maya. Wi'uɗen non mayde kañum, karamokojo goto yuɓɓowo wi'i, "Law kanati dunya tadumu li ahliha, la kana rasulullahi hayyan wa baqiya." Wo si tawno ngurdan heddantono yimɓe mu'um, ko nelaɗo handuno e heddagol acceɗo. Ka. Si tawi nelaɗo on tawi ma ɓe ɗettite tun, "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun." Tawi ma tun nelaɗo on feƴƴina. Ko hombo hani miijade kañum heddoto ɗo? Hombo? Hay e goto. Fuu ko ko mayata. Ko ɗum ɗo woni masirul insan. Masirul insan huwal maut. Mayde nden woni battane sakkitorde bani Adam. Ko ɗum si Jibril alayhi salam ari nyande go, tawi nelaɗo on alayhi salatu wassalam no jooɗi, o wasiyi nelaɗo. O wi, "Ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyitun. Wa ahbib man ahbabta fa innaka mufariquhu. Wa'mal ma shi'ta fa innaka mulaqihi." Accum yeeto ma piiji tati ko an woni nelaɗo ɗe ɗo mofte. Hadis on Cheikhul Albani rahimahullahu ta'ala, e ɓe maaki fal hadisu hasanun bi shawahidihi. Hadis on no selli dallinorde. Jibril wi, "Ya Muhammad," ko an yo nelaɗo, "ish ma shi'ta," wuuru kala ko faalaɗa. "Fa innaka an mayyitun," sakkitorde nden ko a feƴƴinowo. Ko juuti wo non andu battane on ko honɗum, ko almaut. O watti ɗon o wi, "Wa ahbib man ahbabta fa innaka mufariquhu." Suɓu kala mo faalaɗa welda e mum yiɗa, faamu dow ko neeɓi wo ko a sertowo e makko. On heddodata. Ko a yahay accamo ma o yaha o acce. O watti ɗon o wi, "Wa'mal ma shi'ta fa innaka mulaqihi." Gollu kala ko faalaɗa, ko golluɗa wo felli to a fottoyay ɗum hetta. Ko faalaɗa o waɗu. Ɗiɗo si laaɓani julɗo watta e hakkil. Ka. Wuur kala ko faalaɗa. Ko a maayo. Yiɗu kala mo faalaɗa, andu a sertay e makko. Gollu kala ko faalaɗa, andu a hettoyay ɗum. Ɗiɗo tati si laaɓani jiyaaɗo, yataharral umur. O aynitay piiji ɗi. Ka o aynitata? O aynitay. Ko ɗum si tawi Anas bun Malikin o wi'i, nyande Nelaaɗon alayhi salatu wassalamu feƴƴini, ɓe naɓa ɓe surroya ɓe arti. Fatima, ɓiɗɗo Nelaaɗo on, ɓe artuno ɓe tawi mo jooɗi ka damal suudu Nelaaɗo. O inni Anas ari, Anas ari. O wi, "Ya Anas." Anas wi, "Naam." O wi, "Onon pittaali mon ɗi waawi asude ngay ka haa lugga watta ton Nelaaɗo on mbita arta, onon on waawi ɗum?" O landi ɗum Anas. Anas bun Malikin wulli nde nyande, wullande nde o meeɗa wullude sifa mum, landal ngal no yurmi moƴƴa. Onon pittaali mon ɗin waawoyi yahude asa leydi haa lugga, ɗetta Nelaaɗo on watta nder ton, on mbita arta, on waawi ɗum, onon pittaali mon ɗin waawi ɗum. Anas bun Malikin wulli haa o wi, "Ko an yo ɓiɗɗo Nelaaɗo." O wi, "Wallahi, si meɗen waawuno, ko hakkunde leydi e kammu men surrayno Nelaaɗo. Kono joomi men wi'ino, 'Minha khalaqnakum, wa fiha nu'idukum, wa minha nukhrijukum taratan ukhra.'" Alaa ka Nelaaɗo surre sinaaka nder leydi. Na faale amen wattini ɓe nder ton, kono ko ɗon woni battane bani Adam. Si tawi Nelaaɗo ko ɗo sakkitorta, ko hombo miijiɗen sakkitoray nokku go haranaɗo? Hein? Neɗɗo ko teddi wo, ko moƴƴi wo, o moƴƴaali fii yo daɗu ɗo. Ko neɗɗo on boni wo kadi o bonaali, o woni dundaranke fii yo daɗu ɗo. Ɗo ko ɗo woni masirul insan. Ko ɗum Joomi wi, "Inna rabbaka la bil mirsad." Joomi ma ko haddi yimɓe ɓen foppo ka o habbi ɓe ɗon, kaka tawata ɗon ma tun ɗon hewte. Neɗɗo ko boni ɗo wo, ko bonni, ko moƴƴi wo, Joomi en no woodi ka habbi mo, ka tawata ɗon mankataake. Woni masirul insan, huwal maut. Ko mayde nde woni battane bani Adam. Ko ɗum si tawi, hino dambe e Ali ibn Abi Talibin radiyallahu anhu, yuɓɓande nde ɓe yuɓɓani, neɗɗo gooto mo ɓe wasiyotono, ɓe maakani mo, "An nafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha. La dara lil mar'i ba'da al mauti yaskunuha illa allati kana qabla al mauti yabniha. Fa in banaha bi khairin taba maskanuhu, wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Ayna al muluku allati kanat musallatatan hatta saqaha bi ka'sil mauti saqiha. Amwaluna li dhawil mirathi najma'uha, wa duruna li kharabi dahri nabniha. Kam min madainin fil afaqi qad buniyat, amsat kharaban wa dana al mautu daniha." Ɓe landi, ɓe wasiyi, ɓe landi. Ɓe inni an oɗo jiyaɗo faamu, wonki no wullana aduna. Kono wonki no andi ɓuttu wonki ko tertagol aduna. An nafsu tabki ala dunya. Wonki no wullani aduna, no yiɗi aduna. Kono wonki tigiri no andi nder ga ɓuttu makki on ko siki tertike aduna. Ɓuttu makki wona e dogugol ɓaawo aduna. Ko waɗi, wo galle alana bani Adama ɓaawo nde o maayi, ɗe o hoɗoyta e mu'um, sina ɗen ɗe o darnuno atto o maayude. Darngal kala ka hoɗoyta ko an mahata ɗo si hoɗoya. O inni, si neɗɗo on mahiri galle mum laakara ɗen no moƴƴiri, haray hoɗunde makko nden darngal moƴƴi. Si o mahiri galle ɗen no kaaniri, no yirbiri, o hoɗoyi e galle yirbuɗe. Ko kanko mahi fuu. O inni, "Miɗo lando ma, honto lamɓe dundarankooɓe wurtinooɓe e dow ndi ɗo leydi, kala wurtande, ɓe wurti haa malakul mawti ari jonni ɓe kaasuhum mayde, ɓe yari, ɓe yaadi. Honto ɓe woni?" O wi, "Miɗo lando ma, ayna Numrudu bun Kan'an, laamiɗo min mashariqil ardi ila magharibiha." Lanɗo gooto laami kange fuɗata ɗon haa kange mutata ɗon. Tawi ko feere makko tun yahata, ko konngol makko tun heɗete. Ko mbo heɓata ɗo teddungal ɓuri ɗum? Honto o woni? O yehino. Fir'auna laamike duuɓi 400. Ñande wo ñande himo selli, Fir'auna meeɗaali nawnude, ɓe wi hoore meeɗaali muusude Fir'aun. Duuɓi 400 mo wuuri. Ñande wo himo selli ɓuri hanki. Honto o woni? O yehino. Wo landi fii ɓee ɗo lanɓe dundarankeeɓe feƴƴunooɓe ɗo. Ɓe arino, ɓe yarnanooma taasuhum mayde, ɓe maayi. Ɓen ɓe alaa ɗo. O wii mi, "Eɗo faala ma faaminde, wondema jawle ko wonɗen faggaade maren kon. Wo li dhawil mirasi najma'uha, ko ronooɓe wonɗen mooɓande, wanaa ko nafitoro en darngal." Mo golli mari, si o maayi ko honto, homɓe jeyi? Ronooɓe ɓen. Ko ɗum wonɗen dogande ko ko rone. Wo ko wano non faamu, wondema galleeji men ɗi wonɗen ɓantude mahen ɗin, ko ko aduna yirbina ñande darngal daroto wonɗen mahude. Si datumum lannaali atto darngal daraade, si darngal darike, accata hay huunde ka dow leydi ɗo. Si neɗɗo on anndi ɗum, annday ko honno waɗirta. Ka, ngol ɗo gimol hingol dambe, Ali ibn Abi Talibin radiyallahu anhu wa ardahu. Ɓe wi si neɗɗo landitike hoore mum, ma masirul insan, ko woni battane bani Adam? Ɗum ɗo fof no anndi ɗum. Julɓe e heeferaaɓe no fota ngal ɗo gandal, wondema masirul insanu ko almaut. Battane bani Adama fof no anndi ko mayde woni battane nden. Ko ɓe ɓurdi howagol ko siƴƴoyta ton. Kono maayete on, julɓe e heeferaaɓe no fota ngal gondinal. Fof no anndi maayde. Ka. Ko si tawi maayaama, ko honɗum feƴƴinoyte ton? Ko ɗon woɓɓe on wiide ko ɗum ɗo, woɓɓe wi'a ɗum ɗon wonoyta, kono woɓɓe alaa wiide maayete, woɓɓe wi'a maayataake. Ɗum ɗon alaa. Wiiɗo maayataake wo, ñande o maayi, ɓe innay o fenay jaka. Ka. Haray ngal ɗo lanndal, ko ko Joomi men wi'i kon tun. Honɗum o wi'i? Wondema oo ɗo wi'eteeɗo Malakul Mawt, ko malaykaajo suusuɗo ni. Ɓe wi'i ko suusi reedu kon e ko Joomi men tagi kon, Malakul Mawtu no jeyaa e mu'um. Ko waɗi kanko, o accataa neɗɗo mahma kana zaliman, so aranii ma o yahay. O accataa neɗɗo mahma kana jabbaran, ko wonɗaa dundaranke o, so aranii ma on yaaday. O accataa neɗɗo mahma kana malikan, ko laamiɗaa wo, so aranii ma on yaaday. O accataa neɗɗo mahma kana barran, ko ɗiggi wo, so aranii mo ɓe yaaday. O accataa neɗɗo mahma kana ganiyan, ko mari jawdi o, si Malakul Mawti aranii mo, ɓe yaaday. Malakul Mawti no fewndorɗaa wo, o anndaa, o ndaarataa alhaali ma, waktu yoni o ari, o yaaday tun. Yimɓe wullay ɓaawo, ɓikkoy tampa yeeso, ɓikkoy wona alyatiima, rewɓe wona ɓe alaa moodi, galle ɗen alaa ko ñaama, ɓiɓɓe ɓen alaa ka hoɗa. Malakul Mawti miijitataako ɗum. Datu yoni, ɓe yehi. Ko no feƴƴata ɓaawo, mi acciraaka lanndagol ɗum. No feƴƴiri wo, ko yaa yahu min mi acciraa. Ɗo no haani wattude hakkil dey. So o ari, alaa ko o jannganta neɗɗo on. Ndaari ɓeyngu ma no sowi. Ndaari koy ɗo ko keccoy ni, koy waawal taw dankaade hoore mum. Ndaari koy a waɗanaali koy suudu ka koy wona. Ndaari kunɗo en no nawni no waali ka laptaan. Malakul Mawti kalkilanta bani Aadama so maayi ko feƴƴata ɓaawo makko. Kalkil makko on ko mayde ma yoni en yaadi. Yimɓe wullay, yimɓe jalay, yimɓe sunoto, yimɓe welto. Alaa ɗum ɗon fof imminaamo. Ko immini mo ko waktu ma on yoni on yaaday. Ɓaawo ga ko feƴƴata o jannganta ɗum neɗɗo. Wa'uɗo ni si no waañude ma, ɗa haani wattude hakkil. Ka, wa'uɗo ni si tawi ko on won ma waañude ñande wo ñande. Fillaama e athar, Malakul Mawti reway e juuɗe e damal kala marɗo wonki ka dow laalagal leydi ɗo ñande o ñande laabi jowi. Ñande o ñande. O reway kala marɗo wonki ka damal mu'um laabi jowi hakkunde bimbi e kiikiiɗe. Tuma o ari wo ko wi'ugol wattu hakkil ko a yahoowo. Si mi ari, si yonti, mi accataa ma. Mi yehi, mi rewtoyay. O wolante ɗum laabi jowi ñande fini weeti o. Faamuɗaa a faama, nanuɗaa a nana, mo wolande ma ɗum. Ñande non timmi o ari, Joomi men ko ɗum wi'i, si wonkiiki lajal mum yonti, neɗɗo on nennitantaake few. Nden ñande ko yahugol tun. Kala non alhaali no fewndori. Haray idan, si wawɗo ni no halfinama, mo aynitantaama huunde, mo janngantaama huunde, mo kalkilantaama huunde, si wonaa ɗe tiima naɓi ɓuttini fii ma on, deƴƴi golle makko ɗen gayni e ma on. Si a halfinaama o, ɗa haani ndaarude ka dawa, ɗa haani ndaarude ka hirnda, ɗa haani ndaarude ka waala, ɗa haani ndaarude ko wowla, ko ñaama e ko yara. Ko waɗi o aynuɗo ma, o kalkilantaama no fewndorɗaa. So o ari no fewndorɗaa wo, on yahay. Siɗa fuɗɗi darnude, o naɓete o acca gaynitaaki. Sa darni haa a gayni, o naɓete o acca hottaali. Si a ƴami, o naɓete o acca jombaaka. Sa jombi, o naɓete hara ɓeyngu ma araali. Si ɓeyngu ma no sowi, o naɓete hara o jibinaali. Sa jibini, o naɓete hara a anndaa ko wuuri ma ko wuura. Alaa alhaali kanko ko lanndi. Si na yoni may. Ɓaawo ga non, ɗum mi jonnaaka ɗum. Si oo ɗoo a halfinaama o, siɗa mari hakkil honno watta? Ko yaa aynan hoore ma. Fulɓe Fuuta ɓen wo ko mayɗo ndaarante, wuuruɗo kañum ndaaranay hoore mum. Si neɗɗo yehi haa waalike maayi, yo accu yimɓe ɓen ndaarana mo ɗoo. Kono fewndo ka o wuuri ɗon, hombo haani mo ndaarande? Hoore makko. Si neɗɗo wi ko tuma maayi wo loote, ɓay mo maayi lootete. O wondoto. O wolaali goonga. So maayi o, Ene jooni ko ɗon o yondinorto. O habboto ɗon, ɓay ɗon o lootoyte ko goonga, ko ceɓe waɗi o ɓe sirayɗe haa ɗe laaɓa, ko goonga makko, o laaɓay si ɓe waynondira. Kono taw si haɗay o looto attu ɗum hewtude. Yo ndaaran hoore makko. Si hewtoyi ka o waawata ndaarande ɗon hoore makko, o acca non ɓe ndaarana mo ɗon. Ka. Kasi. Haray ko ɗum ɗo woni masirul insan, ayyuhal ikhwa. Battane bani Adama on. Joomi men tabaraka wa taala o wi'i, "Kalla idha balagati taraqiya wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq. Waltaffati saqu bis-saq." O wi'i, "Battane on ko ila rabbika yawma idhinil masaq." Ɗum ɗo woni battane bani Adama. O wi'i, si neɗɗo wuuri haa wonki kin, iwri ka nder ƴawri haa ari ka looko ƴere ɗo ɗeɗɗi. Tawi gila ɗon si ɗeɗɗi gite ɗen purtinoto. Si o landaama o waawata wowlude. Si o yi'i o waawata anditude. Hara wonki kin no faala yaltude, ronku yaltude. Si o hewti ɗo tun, siɓɓe hiɓɓiiɓe fof ko attoto landaade, ko homɓe woni moccooɓe si ɗum no wooda, ko laptaano honto ɓuri waawde si ɗum no wooda, kono wi'ugol ndaaren mo ɗo on feere ɗuuɗata e ɗum. Kono kanko haray himo andi moccugol nafataa mo hande, docteur gaynanaa mo hande goɗɗum. Waɗi ɓe inni, "Inna tabiba lahu ilmun yadullu bihi idha kana lil insani fil ayyami ta'khiru. Hatta idha mantahat ayyamu rihlatihi, hara tabibu wa khanatuhu al aqaqiru." O wi'i, "Matal mudawi wal mudawa walladhi jalaba ad-dawa'a wa ba'ahu wa man ishtara." O wi'i, docteur, ko o ñeeñi wo, clinique on ko lolli wo, ko si tawi balɗe ɗen no heddi o yiita feere. Ka, ko mari matériel ji, aalaaji wo, siiɗi hara a daroto tun o yiya nder reedu ndun no tete on waalori non. Ko si balɗe no heddi, hara na rajo o watta kanko, a daroto tun o yiya nder ton. Ko haa honto waawi, si balɗe no heddi ka. O wi si tawi balɗe no heddi, si a ari tun, haray mo mari ilmun yadullu bihi. Gandal ngal o tindinorta yi'ugol nde ɗo nawnaare, e gandal ngal o tindinorta ko haɓata nde ɗo nawnaare. Haray himo jangi ngal ɗo gandal, kono ko si tawi idha kana lil insani fil ayyami ta'khiru. Ko si tawi himo heddori ñalɗe wuureteeɗe, docteur yiitata ko haɓata nawnaare. Hatta idha hantahat ayyamu rihlatihi, si ñalɗe ɗe o waɗananoɗe lanni, si o rondama o addama ka docteur ɓurɗo forude ñeñude, hara tabibu, o daroto o ndaara ha o weema. O ronka hay heɓude feere no ɗettitira. Hara tabibu, ko wiyete hara, ko ɗetta ko a hana ɗettude, wallina ko hanɗa ɗettude kon fi waɗugol goɗɗum. Mi waɗana on misal hara. Si goɗɗo ari no nawni, no faɗɗa, wallinama docteur ɗetti laɓi, haray hara ka. Ko wargol mo, ɓe addi yo wallito ɓe. Ɓe innay ceerno konu, wonde ko laɓi, yaafe dey, walli. Addane lan ndaarir ɗum ɗum. Andi, ko honɗum o hanno ɗettude, na ɗum ɗo. Kono weemere nden ɗettinimo ko hana ɗettude kon, o yeggiti ko hani ɗettude kon. Ko ɗo non o daroto, o ñoƴƴa o heɗito, o ñoƴƴa o heɗito, o ñoƴƴa o heɗito, ha dampita yeeso makko ɗo, ha maaya yeeso makko ɗo. Ɓe ɗon ko ha ɗo. O ɗetta o jonni tan o inna ko ha ɗo joomi men haldano. Kala ko luɓa ko ko jonnitete o hetti. Mo waawi yeeso ɗo? Waawa. Ɓe wi fi honɗum, a ndaaray tawo, tawa maata almudawi, ñawndowo on no waalade maaya. Yeeyowo lekkele ñawndorɗe ɗen no yaltude ka suudu lekkele maaya, ronde ɗon naɓe. Ka nder pharmacie o maayi. Ko yeeyowo lekki kin ka pharmacie feƴƴini hande. Ala ɗon lekkele ko moɗe fiita o maayu. Sino ton o muuɗayno fof. Kono ala. Si ñawndowo on maayi, yeeyowo lekkele ɗen maayi, ko on wiiɗa e windanteɗo on e soodowo yara on. Na? Ardoowo e ordonnance o. So o winndanaama o soodi yaroyoowo kin lekki ɗon. Si jonnoowo mo on maayi, sappinoowo mo on maayi, haray kanko ko ɗum o haani habbaade? Ka ɓe hollay mo ka o wuurira, ɓe wara hoore maɓɓe. Ɗum alaa e juuɗe maɓɓe. Si hewtii ɗon tun, docteur ko e jebbilo. Joom men wi si hewtii ɗon, yimɓe ɓen innay wa qila man raaq. Si ɗum ɗon wi'aama, kono haray neɗɗo wonaaɗo noddaneeɗo raaqin ñawndoowo on, haray wa dhanna annahu al-firaq. Kanko ɗo himo felliti, o sertay e aduna woni. Si neɗɗo no fewndike ɗo wa dhanna annahu al-firaqu, hara himo mari ko o haani wattitude. O wattitaali, o waawataa wattitude. O fellitii, o yiltataa ko o yahay woni. O haanaa yaadude e ɗum ɗon, o waawataa yiltaade, haray aani ni. Ɗo haray naa mayde nden woni annde nden, ko ko wonaa maayede e mum kon woni annde nden. Anndi ɗo si tawi a eɓɓitaano haray boni. Naa mayde woni ayyibe, ko maayugol ka haanaa maayde woni ayyibe o. Joomi on wi, "Wal tafati saqu bi saq," belerru sooɗondira e belerru. Ɗum ɗo ko jikku sifa amma maayoowo, seeɗaaɓe yaltata e mum. Maayoowo sooɗindiray tun koyɗe. No jeyaa e alamaande maayugol neɗɗo. Maa tun o sooɗindira belenji ɗin, o luutindira ɗi, o ñobba, o fonta, o wuuga. Ɗum hino jeyaa e alamaande o faalaama yahude. Ɗo noon, so o waɗii ɗum ɗo, haray hannde kadi wonɓe takko ɗon ɓen, ko yo aynu mo haa so o ɓuttii, ɓe wallitoo mo no o timmira. Haray ɓe alaa feere goo. Si ɗum ɗo hewtii, o wi'anee non jooni, "Ila rabbika yawma idhinil masaqu." Hannde non a iwii ɗo, ka haaɗoytaa ɗon, ka Joomi maa wonɗaa yahude jooni. A feƴƴoytaa ɗon, a darataako gaanin ɗon. Yo. Si oo ɗoo non hewtii ɗo, tawi ko yo lande, honto ko mi halfinno ma ya waɗu kon fus mi waɗaali. Ko mi winnunoo ya accu kon, honto fewndinoɗaa e ɗum, ko e ɗum mi wonnoo. Ko honɗum hanno accaa, hay fuy no moƴƴi ɗo? Ko honɗum hanno waɗaa, hay fuy no moƴƴi ɗo? Ko ɗum si mayde Nelaaɗo on ɓe maaki, "Akthiru min dhikri hadhimi ladhat." Ɓeyde, ɗuɗɗine jantagol mayde, ko mayde woni mufarriqul jama'at wa mushattitul ahbab. Ko mayde waawi senndude mooɓiiɓe, ko mayde waawi senndude welduɓe. Si neɗɗo aynaali ɗum, haray moƴƴaali. Si mayde arii ɗettii neene e juuɗe ɓikkun muynaykun, ko hombo mayde accidata e mum? Laawol kisal ko laawol. No wadde ka alaa wadde? Jibina muynaykun. Yontere jonte ɗiɗi ɓenna neene makko maayi. Hombo acciri mo? Ɗum malakul mawti alaa, ɗum ɗon jeyaaka e programmeji makko. Ɓe ndaaray no o accire. Oo ɗoo yehi. Si mayde arii ɗettii muynaykun e juuɗe neene mum, accii neene, ko hombo mayde accanta? Yurmeende no feƴƴi ɗii ɗoo ɗiɗi. Na? Awa idan, ɓe alaa ɗoo ɓen kañum no haani wattande hakkil. Ko waɗi Joomi men wi'i, "Aynama takunu yudrikkumul mawtu walaw kuntum fi burujin mushayyada." Faamee kala ka wonɗon e laalagal leydi ndin, mayde taway on ɗon yaltina on ɗon. Hay si tawii ko e galle mahaaɗe, waɗaa njanɗe, suudaa, uddaa, fermaa, mayde kañum konkataa sakko habboo udditaneede. Fermaa o malakul mawti hewtay kañum. Siiɗi hara ko souterrain waɗaa, mahaa mo 10 ka nder leydi, wallinoyaɗaa ka premier étage nder ton, dow ga fermaa, grillage waɗaa, gardi waɗaa. Hara ko ɗon wonata, sa nawni ko ɗon ñawndotoɗaa, mayde ko ɗon yaata hetta wonkii maaɗa kin, wi'ee o feƴƴini, étage on ƴawee yaltineɗaa, natteɗaa e leydi. Joomi mum wi, "Walaw kuntum fi burujin mushayyada." Hay si tawi ko e laawi tataaɗi wonɗon, mayde alaa kañum, goɗɗo waawataa fermande mayde laawol. Waawataa wonde. Bal Joomi men tabaraka wa ta'ala o wi'i e aaya goo, "Qul innal mawta alladhi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum." O wi'i, yeetano lan ɓee yimɓe, nde mayde nde wonɗon dogude, mayde nden iwtirantaa on ɓaawo raɗoo on, mayde nden ko yeeso ka fokkitirɗon ton nde iwtirta fotton. Mo wi'i non dogay mo fottata, haray laawagol ngol wanaa daragol ngol. Na? Goɗɗo no arde fotton. Hiɗa dogude fii wata on fottu. Ko si a dogii ɓeydon ɓattondirde. A waawataa ronkude dogude. A anndi ɗo hara yer ko wakkiliɗaa wo ko ɗum ɓattondirɗon. Joomi on o wi'i, mayde nde wonɗon dogude nden, fa innahu mulaqikum. O wi'aali yalhaqu bikum, ko mulaqi. Ɗa dogude yaaraa gaa ta fottu e mayde, mayde ko ton iwrata ara fotton, fii yo on yaawu fottude. Si ɗum ɗo ko ɗum ɗo woni alhaali mayde, hara en anndi anna masiral insan ko almawt. Ko ɗo woni ko sakkitorte. Ko ɗum si tawi Imam Ibn Abi Dunya ɓe jantike ka deftere maɓɓe wi'eteende Dhammu Dunya. E Imam Ibn Asakir ɓe jantike ka deftere maɓɓe wi'eteende Tarikh Madinati Dimashq. E qissa sonnaajo gooto e yimɓe yawtunooɓe. Nde Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam maaki, "A'maru ummati ma bayna 60 ila 70 wa aqalluhum man yajuzu dhalik." Ɓe maaki, "Min mofte an ɗen gila ka mi Nelaaɗo haa darngal daro. Ngurndanji maɓɓe ɗin Joomi men yeetike lan ko 60 haa 70 haaɗi. Yawtoowo e mofte an ɗen ɗin wanaa ɗuuɗooɓe wonata. Min mofte an ɗen duuɓi ɗin no ɗuytaa. Ko min ɓuri fanɗude yimɓe mun duuɓi. Min ɓurooɓe heɓude duuɓi e ngurndan e mofte an ɗen ko 60, 70. Yawtooɓe heɓoto kono ɗum haray ko seeɗaaɓe. Ko kunni. Ɗen renti ɗum ka en renta?" Nelaaɗo on ɓe maakino ɗum ko neeɓi, hadis on no selli ken e maɓɓe. Jooni non tawgol ɗum ɗo woni, ɓe wi'i ñande goo Annabi Nuh alayhi salam, malakul mawt, ñande arannooɓe, ɓe wuuri akthar min 1000 amin. Ɓe wuuri ɓuri duuɓi 1000 Annabi Nuh. Ɓe wuuruno duuɓi 1000 fawɓu. Malakul mawtu ñande arani wonkii maɓɓe kin, yewtuduno e maɓɓe wi'i, "Ya Nuh, ya atwalal anbiya'i umran, kayfa wajadta dunya?" Malakul mawtu wi'i, "Ko an ɓuri ɗuuɗude ngurndan annabaaɓe Joomi men ɓen fop. A wuuri ko juuti duuɓi 1000 ko fawi, ya Nuh, juuti. Ko honno tawruɗaa galle aduna? Ɗo e mi ɗettite." Annabi Nuhu wi'i, "Ya malakal mawt." Malakul mawti wi'i, "Naam." "Wo yer ko mi wuuri kon e ɗii ɗoo duuɓi 1000 e ko fawi e ɗee ɗoo galle." Ɓe maaki, "Aduna no mi yiiri non, ko mithlu daari laha babani, dakhaltu min hadha wa kharajtu min dhaka." Neeɓaa hay seeɗa. No raɓɓiɗi haa. Aduna on fow, duuɓi 1000 e fawɗi ɗi mi wuuri ɗin. Si mi lanndaama no aduna on wa'animmi, no wayi wa si tawii ko e suudu marndu dame ɗiɗi mi naadaa. Mi naatiri e ngal ɗaa, mi tonngaaki nder ɗoo, mi yaltiroyi e ngal ɗaa. Ko ndee ɗoo dumunde aduna on wa'animmi. No raɓɓiɗi haa. Duuɓi 1000 e ko fawi. Ɓe maaki no wayi wa naatirɗo e baafal suudu, yaltiri e ngala baafal. Hara mi hoccaali ɗoo huunde, mi tardaali ɗoo, mi waɗaali ɗoo huunde. Ka raɓɓiɗugol ko ɗoo mi waawa ma etande, juutaa hay seeɗa. Watten hakkil de, musiɓɓe. Aduna no raɓɓiɗi. Ko ɗum si Joomi men wi'i, "Wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur." Kala ko Joomi men wi'i mata, haray ko ni yehi. Gasi. Ko mettugol. Yona. Ko ɗum si Joomi men o wi'i, "Ɗan ngurndan aduna wonɗan on ɗaynude. Si on ƴettii ɗan ɗan foppo e ngurndan majjan e ko woni e nder majjan haa gasi, on peesindirii ɗum e galle ɗen laakara. Haray hino wayi wa si tawii a yehii ka maayo, a ƴettii hondu maa ndun, a ukkii ka nder maayo, a ƴawnii ko hondu ndun ƴuytata e maayo ngon ɗon kon, wengotoo kun ɗoo kun. Ko ɗum ɗon woni aduna on si peesindiraama e laakara on. Haray maayo ngon woni aljanna on, sintere nden woni aduna on. Joomi wi'i moodi wata ɗum ɗoo ɗaynu on. Fii ɗum ɗoo. Wattee hakkil. Mi anndaa si en faamii misal ngal. Galle laakara ɗen, si ɗe peesindiraama e aduna on, wo yo en faamu misal ngal, naa hay huunde. Ko mata'ul hayati dunya. Wa ma mata'ul hayati dunya fil akhirati illa mata'un ka. No wawi so tawi a yehi ka maayo, maayo lanɗan ɗan, na cangol ngol. Ƴetta hondu ma ndun ukka nder ton. Ƴawna waɗani, andi hondu ndun ƴawnoray, ko nototo ɗo e mayru junnito. Kon ko ɗuyti ɗon, hondu ma ndun ko ƴawni ɗon kon e nder maayo ngon. Nden ɗon sintere woni aduna on. Maayo ka ittuɗa ɗon woni laakara on. Moodi wata ɗum ɗo ɗaynu on fii ɗum ɗo. Wala taghurrannakumul hayatud dunya. Wata aduna ɗaynu on. Aduna no fanɗi fii mum haa. Si tawi non ɗum ɗo ɗayni neɗɗo haray, o ɗayni hoore makko. Annabi Nuh, ɓe maaki aduna e juutude ɓay ko kamɓe ɓuri ɗuuɗude ngurndan. Annabaaɓe ɓen fof duuɓi 1000 ko fayi. Ɓe maaki aduna wa'anaali lan si wonaa wan naatirɗo e damal galle yaltiri e ngara. Hara galle ɗen no darna waɗana baafal naatirgal e yaltiroygal. Mi naata, mi feƴƴa, hara mi jooɗaaki, mi ugginaaki, mi hoccaali, mi yeƴƴitaaki, mi yaltoya. Yer ko mi wuuri aduna kon fof ko ɗum ɗo juutaninmi. Junndinin ko ni foti. En yi'i non kamɓe ɓe ɓi 1000 ko fawi. Enen nelaaɗon ɓe maaki feƴƴuɗo 70 wo ko e juhuɓe ɓen o jeya. O habboranooka ɗum. Ndaaren ɗo Imam Abi Dunya ɓe filike ka deftere maɓɓe Dhammu Dunya. Ɓe mari deftere mustaqil ɓe unwanu Dhammu Dunya. Ŋiñugol aduna, ad dunya haqira. Aduna no fanɗi, aduna no jaasi sa peesindiri e laakara. A taway wona hay huunde. Ɓe maaki, go'o, wo sonnaajo gooto e yimɓe yawtunooɓe. Ɓiɗɗo mum feƴƴini e juuɗe makko. On ɓiɗɗo feƴƴini tawi o mo jogii duuɓi 300, kono tawi ko bajjo ka neene mu'um, ɓiɗɗo gorko. O wuuri minal umri 300 am e neene makko. O feƴƴini. On bo, on ɓiɗɗo feƴƴini. Ɓayri fiɗɗo on feƴƴini, debbo on wulli mo wullaandu ndu tawata no ɓurti. Jama on fof ronki mo. Kala arɗo wi'i, "Deƴƴu, muñño, fanku." O inna, "Mi landaaki ma naafiqiyaagal mon ngal. A anndaa ko mi heɓi kon. Ko bajjo am maayani mi ɗan nen muñño. Mi muñño honɗum? Mi muññaaki. Kayɗon woɗon naata e ko laawol mon alaa. Ɓikkun am bajjun kun yaa inna mi muñño." Ɓen na o yaafe. Pottoɗon naafiqiyaagal mon ngal. Fof ronki mo. Arɗo wo o tutta mo ngol o townata. Joomi men tawi moodi ni on hawriranaali mo. Ɓayri neɗɗo no mari hakkil, so yewtaama o faamay ko ɗum o jonniraaki. Joomi men itti malaykaajo ka mu'um, tippini mo yo ar ala suratil insan. Yo waylo bani Adama o ara, o yewtidana mo yo oɗo debbo. Wooda ko o faami seeɗa. Ɓiɗɗo ma no wuuri duuɓi 300 mo e juuɗe ma. Mi ɗettita ɗum ko min jeyi. Faaleɗa darnude darngal fof. Ha? Yehi yewtidanami e o debbo. Malaykaajo on ari. Ɓayri malaykaajo on ari, o wi'ani mo, "Muñño, isbiri. Muñño o ɓiɗɗo ma maayuɗo." Debbo on inni mo, "Ilayki anni, potto takko am, potto ɗon. Mi landaaki ma fus. Lam tusabbi musibati. Ibni wahid mata wa lam yatamatta bid dunya." Mi landaaki ma fus. Ɓiɗɗo an ko bajjo. O maayi hande hino o fuɗɗaaki aduna so o maayi. Duuɓi 300 himo wuuri, neene makko o joomi men ɗettitimo tawi o fuɗɗaaki aduna. O heɓaali taw dakamme aduna, ko nu ɗettiti o fewno ɗo. Potto ɗon wiimi, mi landaaki ma few. Fulɓe Fuuta ɓen wo si hunduko juuti ngo te'ay yiite. Si hunduko non rondike yiite, aray ngo heɓi golle ka. Andi debbo goo kadi heɓi duno ɗum e Nelaaɗo Madina, sifa o jikku o. O wulli, ɓiɗɗo makko on maayi, o naɓa, o surroya, debbo on wulli mo ka galle haa o surroya, o acci haa yimɓe ɓen arti, o yehi ka kaburu, ka berɗe, o naati nder ton, o waali ka hoore kaburu o, e wullugol. Arɗo wolani mo inna potto ɗon. Ilayka anni, mi landaaki ma fus. Nelaaɗo iwtiri ka iwtata, rewi ɗon, tawi himo wulla. Ɓe seli, ɓe naati, ɓe inni, ko an yo sonnaajo, hulu Allahu subhanahu wa ta'ala, muññoɗaa o ɓiɗɗo, anndaa ko kanko ɗen tiɗi. O inni, pottoɗo, mi lanndaaki ma fus, ɗon ɗuuɗi haala, kay ɗon naata ko lanndaaka. Mi lanndaaki ma fus. Ɗa anndi ko heɓimmi kon. Kersi ko an ɓiɗɗo mum maayno, a wullataano. Nelaaɗo on ɓe maaki, yaafo. Nani? O wi, mi lanndaaki ma goy min. E hunduko si juuti, haray moƴƴa. Si neɗɗo wuuri haa wi Nelaaɗo, pottoɗo, mi lanndaaki ma. Nelaaɗo fii yo yeeto ma. Haray moƴƴi. Nelaaɗo on ɓe maaki, yaafo. O wi, mi lanndaaki ma, pottoɗo. Yow. Yaafo honɗum? O kontini wullugol. Nelaaɗo feƴƴi tun, goɗɗo goo ari tawi mo nder ton. Wi, hey, immi ɓay a feeta an, immi. O immi. Wo an hiɗa anndi ko hombo wiccuɗaa ɗo junngo, wiɗaa yo pottoɗon, yo yawa lanndaaki? Wo mi anndaa. Wo huwa Rasulullahi. Ko Nelaaɗo Allaahu on waɗɗaa ɗum ɗo, wiɗaa ɗum. Ko ɓen naati ɗo, wi yaa hulu Joomi ma muññoɗaa, wiɗaa pottoɗon a lanndaaki, o yimmoɗon no ɗuuɗi haala. Wi yaa yaafo, wiɗaa lanndaaki. Huwa Rasulullahi. Mi anndinte ɗum tun mi yehi. Wo ee, a mi heɓii tana. Mi heɓii fitina. Neɗɗo si bewi o lorroto. Jooni non o heɓi annde. O wowli ɗum ɗo Nelaaɗo. Naa ɗum o faalaa, kono o anndaa kadi ko Nelaaɗo ni. O acciti wullugol ngol. Jooni o heɓi ko feƴƴiti wullugol ngol. O dogi o jokkiti Nelaaɗo. Laawol kisal ko laawol O ari ka Nelaaɗo, o tawi ɓe naati ka suudu maɓɓe ka ɓe fokkitunoo ɗon. O darii ka yaasi, o neli wonɗo ka damal ɗon, on ni, yahu wi'anaa mi Nelaaɗo e ɓe yaafo ko mi wi'i ɓe kon. Ko min wi'i ɓe jooni, ko mi wi'i ɓe kon ka ɓerɗe, har mi anndaa ko kamɓe ɓe yaafo. Mi muññike jooni, mi hulii Allaahu on, mi muññike. Oya naati yottinani ɗum Nelaaɗo. Nelaaɗo on ɓe maaki, yahu yeetoɗaa mo. Si himo faalaa yo muñño, si himo faalaa taw muñño, ɗum ko haaju makko non. Innama sabru inda sadamatil ula. Taw wowlanan hay huunde, men gayniri. Bewre moƴƴaa de, musiɓɓe. Si neɗɗo wuuri haa wicci Nelaaɗo junngo, Fulɓe Fuuta ɓen wayaay haa fotta e ko seenotoo. Sa fotti e ko seenotoo, a daroto. Ka. Oɗo debbo kadi ko ɗum heɓi. Kono malaykaajo on yewtiri mo faamu. Ɓayro ni ilayke anni potto. A heɓaali musiibo an on. Ɗon naata e ko laawol mon alaa. Mi muññaaki. Mi sali. Ɓiɗɗo an on fuɗɗaaki e aduna o ɗettitaama. Duuɓi 300 tun o wuuri. Ko ɗum ɗettiti on fewndo ɗo? Wo fuɗɗaaki taw aduna. Ɓaawo ɗo, kono aduna on woɗɗori non duuɓi ɗin ɗuytiraa. Hari duuɓi 300 on say no fota duuɓi 3 me'en. Duuɓi 1000 on say hari ɗum ŋanaa duuɓi buy wuurugol. En yi'e Bani Israila wuuruɗo duuɓi 500 raɓɓindinaake e dewal. No, ko ɓaawo, kono aduna o woni lannirde non, duuɓi ɗin wonaa ɗuytireede yimɓe ɓen. Ko non kadi tagudi ndin wonaa ɗuytireede yimɓe ɓen fanɗira. On say malaykaajo on inni mo, ya laha, yaqulu laha, innahu aasha 300 aam, wa tabkina alayhi hadha al-buka, fa kayfa law kana min akhiri ummatin. Malaykaajo on iwtirani mo ka o anndaa. Malaykaajo on wi'i, an o sonnaajo, acci mi lanndo ma. O anndi non na mbaadi malaykaajo ko mbaadi neɗɗo. Kono ko yo faamu ko woni kon, o artira haqqille ɗen malaykaajo on faalaa. Ko ɗum kan Joomi men imminiri mo. O inni, anndi o ɓiɗɗo ma wuuri duuɓi 300. Wo hii. Wo wiiɗaa kadi o fuɗɗaaki taw ngurndan. Wo hii. Wo ko honɗum faamuɗaa si tawno o ko e mofte sakkitiiɗe ɗen taganoo wuuri? Ko honɗum wi'noɗaa? Ko honɗum wi'aynoɗaa? Wo si ko ɗon o taganoo, ko honɗum woni ɗum? Wo fa innahu sayakunu umrul wahidi minhum min 60 ila 70 am. O yi'i konngol malaykaajo on ɗo e maaku Nelaaɗo on timmondiri. O wi'i, akhiru hadhihi l umma, sakkitoytooɓe arde ɗen e ɗee ɗoo mofte, ngurndan ɓurɗan juutude e maɓɓe ko ɓe okketee kon, ko duuɓi 60 haa 70, feƴƴoowo ɗon ɗuuɗa. Si o ɓiɗɗo maa ko ɗon wuurunoo, ɗettitiraa duuɓi 70, hiɗa wullirde mo hannde duuɓi 300. Ko honɗum wi'aynoɗaa si ko nden ñande wonnoɗaa? Ɗo ko lanndal, ko lanndal hakkil nii, ɗo wonaa feetuɗo wowlantee ɗum. Sa wulli duuɓi 300, o ɗettitaama e duuɓi 70. Haray ɗon ko honno wullirta? Na a waray hoore ma tun yaadon? Debbo on inni mo, "I? Duuɓi 70 hara on kadi maayi?" Mo, no feƴƴi ɓe hakkil. Duuɓi 70 hara ngurndan makko ɗan lanni? O wi'i, "Hii, sakkitoytooɓe ɓen ko ɗon ɓuri ɗuuɗude ngurndan maɓɓe ɗan. Hewtuɗo ɗon wo haray o wuuri ko juuti. Si o ɓiɗɗo maa ko ɗon wuuruno, ko no wi'aynoɗaa?" O wi'i, "Ee, haa ɗon. Hara e ɗin duuɓi 70 kadi, ko ɗon o rewata Joomi makko, ko ɗon o lannditoytee, ko ɗon o ñaawetee, ko ɗon o heɓata aljanna, o heɓa yiite e ɗin duuɓi 70?" Malaa'ikaajo on wi'i, "Hii, ɓen ɗon ko non tun." O wi'i, "Hee, awa ɗon si hara ko min terto taw ɓiɗɗo an on, min hara ko min wuuruno e ɗin duuɓi ɗon." O wi'i, "Idan wallahi walaw ana minhum la aqdaytuhunna fi sajadatin wahida." Debbo on wi'i, "Mi anndaa neɗɗo no wuura sifa ɗin tun gasa. Si ko min wuuri e ɗin duuɓi, mi yeetaa ko 70 wuurata. Si mi sujjanii Joomi an sujuudu, mi ɓantataako haa mi surree. Ko waɗi ɗi raɓɓiɗi no fanɗi haa haray alaa ka fijaa ma waɗa goɗɗum goo." Mi anndaa si tawi en faami. Debbo on faami jooni koy. On anndi ko no ɓuri mettude wowlande ko kullum. Hay kullo goo no weli wowlande. Ka neɗɗo si mo mari hakkil ko satti wo, sa yewtii mo, o faamay. A yii, o raɗike fow, o bugike fow, o wikkike fow, kono ɓayri haqqille ɗen wowlanaama. O wi'i, "E, duuɓi 70 hara gasii?" Ɓen kadi koye ɗin ɗon ɓe ɗaɓɓata aljanna, ko ɗon ɓe gollata ko ɓe yoɓoyee. E ɗin duuɓi 70 wo, hii. Wo si min mi tawaama ɗin, si mi waɗanii Joomi an sujuudu, on ɗon yoni ko mi, haray alaa ɓantagol ɗon haa maayi. Ɗum juutaa. 70. Hii. Ko ɗon tun fow, hii. Wo si mi tawaama ɗin, a yiyay ko mi waɗata ko mi rewa e Joomi an dewal ngal tawata mi heddortaa ka o lanndoyoo mi ko mi bonni. Malaa'ikaajo on wo a faami wo, hii, wo a muñño wo mi muññike. Ɓe waynondiri o hooti. Anndi ko faamu ngun woni fii banii Aadama. Ɗaa fow hari faamu araali. Kono ɓay faamu ngun ari, o faami, o jaɓi kadi. O tawi 300 on, si peesindiraama e 70, haray buy no ɓeydi. Enen non hannde wuuruɗo 70 wo tigiri haray, ko honɗum faamuɗen? Haray ngurndan ɗan raɓɓiɗi? Raɓɓiɗaali. Haray idan, haray wa ala kullin, haa jooni ko faalaɗen faamude kon, anna masiral insan huwa al maut. Kono non karamokoojo gooto wi'i, "Annaasu niyamun, fa idha matu intabahu." Wo ɓurɓe ɗuuɗude e yimɓe ɓen yaasi no jindude. Kono hiɓe jindude, hiɓe ɗaanii e jinduru ndu. Ɓe ɗaanii. Yeeyoowo no yeeyde no ɗaanii. Soodoowo no soodude kono no ɗaanii. Doginoowo oto no doginde alaa selude kono no ɗaanii. Mo kala e golle mun ɗen no jokki kono no ɗaanii. Buy e ɓee ɗaaniiɓe finii wo ñande maayi. Haray moƴƴaali. Wonɗo yeeyirde ko harmi, soodira ko harmi, wowla ko harmi, fena, wadda, waɗa, naata, jindindira, kala kun harmu kun, kun naatuɗaa e mu'un, haray ko finugol e faamu waɗinay ma ɗum. Ko ɗaanagol waɗinay ma ɗum. Ko si a maayii non finaa anndaa, naa ɗum haanunoɗaa jokkude. Hara non a artataa wattitaa. Ɓeya ka dow siraat, ko nun ɓe wi'etee. Si tawii yimɓe fow ukkaama ka siraat, yo ƴawroy daɗa. Ko lampu ɗon yaaretee. Gaarawol ngol no sewi, hingol wuli, hingol wuli kay, hingol sewi no niɓɓiti niwre nden. Ko yer ko jogiɗaa lampu o yonnoɗaa yawtaa. Si ɓe yehii ɗon haa seeɗa, lampuuji ɗin ɗaanike. Ɓe wi'i, "Unzuruna naqtabis min nurikum." Ko ɗum ɓe wi'ante. "Irji'u wara'akum faltamisu nuran." Ɗo ko jaasingol neɗɗo on. Jaasingol neɗɗo on. Si tawii a inni wonɗo laakara, hoto aduna juula, hoto aduna hoora suumaye, hoto aduna hajjoya, hoto aduna jannga Qur'aana, hoto aduna, jooni non aduna iwaama, aduna artirtaake fii ma an tun. Ara non yi'a no lumbiraa ɗo. Wonaa jaasingol haqqille makko ɗen ni? Na? Ko jaasingol haqqille ɗen ni. Idan si neɗɗo on waɗaali ɗo haa maayi, ko ɗon o finata. So finii ɗon non haray o finaali ka o nafitorta. Haray idan ɗen haani finude, atto en findineede. Ko ɗum si karamokoojo gooto wasiyotooɗo wi'i, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, wa zinu li anfusikum qabla an tuzanu, wa sallu qabla an yusalla alaykum." O wi'i piiji tati, e to waɗanaaɗi hoore ma. Peesan hoore ma, kalkila ko wonɗaa gollude kon, atto joomi men kalkilande ma. Golloowo ɗo bitiki, so anndi réglage no fewndi, so heɓoyay natiija, o régilay taw ɓe ara ɓe rewta e ko régili kon. Kono o accirtaa ɓe few ɓe ara hara ko ɓe wowli wo no juhi mo, o wattaa ɗum si mo mari hakkil. Ka, o régilay kanko tun, haa o annda ɗo heɓoto ma heɓataako, perdi ma perdaali. Haray ɗo ko ɓe wowlani mo, haray mo mari tamaw e ɗum, si ko annduɗo. Na ɗo o jokkata uggino tun, o fusu fasanno, o yeeya tun, o yeeya tun, o yeeya tun, haa ɓe inna réglage, ɓe inna ko ono ɗo dey, ɗo kaka yaltoy wo mi annda. Janngo ɗon julankako no waɗa ɗum. Na? O watta ɗum. Si ɓe ari ɓe inni heɓike, o inna miɗo tanjininogoy, hari mi darti. Si ɓe inni tigi ɗon e ngal perdu, o inna miɗo rentuno ɗum goy, hari mi yi'i ko waɗi, hari miɗo dartude. Juhata mo. Laakara kadi ko ni warrata. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kontan hoore ma, atto a darneede, kontaneɗa. Ko wonɗa gollude kon, ɓay joomi men peesanoyte, ñande wo peesu ko wonɗa gollude kon. Moƴƴereeji ɗin ɗettaniiɗi hoore ma gila bimbi haa kiikiiɗe, waɗa ɗe balance ɓayɗa andi ko an golli ɗi. Ɗetta moƴƴereeji ɗin waɗa e balance ɗa wi'a hannde on, ɗo mi perdu hannde ngal ɗo ñallal, wattu hakkil. Ɗo fuy a heɓal ɗo ɗa renti ko perdi hannde ñallirɗa. Ɗo fus moƴƴal ɗo. Janngo kadi peesira non. Faɗɗi janngo kadi peesira non. Si a darnoyaama, juhataama haa. Kono si tawi a uggini tun, hiɗa doga tun, ɗa uggini tun, ɗa doga tun, ɗa uggini tun. Si a darnoyaama ko wowla o atama e hunduko. Ɗum ɗon kadi ko min waɗi ɗum, hii malaika ɓen seede ko no wonirde. Ye, a ɗon hari mi faamaali. Ɗo no moƴƴaali. Kontan hoore ma, atto a kontaneede. Peesan hoore ma, atto a peesaneede. Ɓe wi kadi, "Wa sallu qabla an yusalla alaykum." Wakkilo salligoɗa juula, atto a wallineede sallige juuleɗa an. Haray moƴƴi. Neɗɗo mo juulata, annda juulirde. Si maayi, rondaama, naɓaama ka juulirde, wallinaama. Innaama sen gayni waktu on, inchallah, fureno ɗo juuleteeɗo. Awa, si yaltaama ɗon, daraama, habbiraama e dow o, ko honno ɗum nafata o, hare o juulata? Na? Hay fus. Bal karamokooɓe tarbiya ɓe wi'i, kala mo annda juulirde, mo yahata juulirde juulugol, si o maayi, o rondaama, o naɓaama ka juulirde, ko attotoo mo hutaade fela mo ko nde juulirde. Ko nden attotoo mo wiide, "Kono a hersataa joomi ma honno? Gila honde mi darnaa ɗo hiɗa ɗo, a meeɗaali tippude ɗo, jaasere, taafu. Kono ko a dugula honno?" Ndaari non hannde a rondaama, addaama ɗo. Jakale ma hari alaa ɗo. So a yiwi ɗo, a yi'ay ko wodan ma kon hannde. Eyi. Ɗum haray feewa. An feende wuuruɗaa, waawuɗaa. Wa qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Ɓe jaɓataa arde. Hayya ala sala, hayya ala al fala, ko lil kuffar. Anta kafir? Ko mbo nodda? Faɗi notoɗa. Hayya ala sala, are juula, homɓe, ɓene, onon julɓe ɓen. Mi yaata. Are ka malal, kori malal ngal no metti heɓude, homɓe, onon julɓe ɓen. Mi yaata. A yaata, subaka, hii. A yaata fana, mi ala yaade ton ko wimi. Alansara, mi yaata wi mi sali. Yaara ni non haa maaya. Juulirde nden ne ɗo ñande wo hino noddeede ton nooto wiɗa nootataako. Maaya ɓe na naɓe mo ka morgo ka juulirde o waalira ton kanko tu. O adde o walline ka morgo on ɓe o acce ɗon. O meeɗaali seppande hoore makko o naati e nde juulirde. Hande o rondaama o addaama o yiɗa. Juulirde nden innay mo, kono ko a dugula an. Kono ko a taafu an na a neɗɗo. Gila honde mi darnaa ɗo, ko ɗo tawɗaa mi, ɗo jibinaɗaa tawɗaa mi ɗo. Ñande weeti wo noddete ɗo laabi joyi saliɗaa. A meeɗaali arde. Hande a addaama. Si ɓe yaltiniima ɗo, a yi'ay ko woodan maa ko. Habbu tun. Sa waaliri ɗo non ni, weeti ɓe hibbiima ndiyan ɓayri lootugol ngol no serti e hibbugol ndiyan ɗan. Lootugol ko nafata ko neɗɗo moƴƴo. Si a lootiraama ɗo glace, si tawi qabru ngun ko hufratu min hufari naar, ko nu nafata? Hay fus. Hay fus nafataama. Jooni non si o ɗo lootaama ɗo, o wallinaama ɗo, ka o meeɗaali naatude hande o naada. Imaamu feƴƴii ɗo, innama Allahu akbar. E ko goonga dey. Allahu ɓuri mawnude kala ko woni, ko naadu ma nder ɗo an o. He joomi on no mawni. Sinaa no manngu makko ngun a taƴitirtaano ɗo, ko ɓay tun mo waawi fow naadu ma ɗo hande. Si ko ɗum ɗo fuɗɗoraa, haray moƴƴi. Laawol kisal ko laawol Jokkiree nii no. E ɓantal. Haa salmine na ɗette. Juulirde ngin na yaltinane lan o ñooge nder gaa. O ñooge ɗette yaltine. Na ɓe iroye. Fuɗɗondireɗaa. Ko honde rawnondirteɗaa, gooto anndaa ɗum sinaa joomi men. Mo kalkili masirul insan, yatafakkar qabla an yaf'al. O miijitoto si o wowla, o miijitoto si o waɗa. Haray idan, hino jeyaa e ko Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam ɓe maaki, wondema hino jokka bani Aadama piiji tati so waalike o maayi. Alaa ko jokkata mo ɓuri ɗi. Tati. Yatba'ul mayyitu thalathan, aw thalathatun, fa yarji'u ithnan, wa yabqa wahidun. Ɓe maaki, yattabi'uhu ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Fa yarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa amaluhu. Si neɗɗo ɗettaama, fokkintinaama ka berɗe, ko piiji tati ɗowtata mo. Ko jawdi makko ndi o mari ndin, e siɓɓe makko, e yiɓɓe makko ɓen. Nan ɗo maayi o inna yahay. Ɓen ɓe ɗowtay mo woni. Kaa ko hombo arde e annuye wondegol e makko ton? Ɓe ɗowtay mo woni. Golle makko ɗen watto ɗo jokka. Si araama haa ka tondu ngayka, jawdi ndin ukkoto. Yimɓe ɓen, siɓɓe ɓen ukko. Si ɓe moƴƴintini mo haa moƴƴi, jawdi ndin ƴawray. Suddaare makko si tawno addano buumiraa ɗon haa gayna. Si gaynaama kon wiyetee soweende waɗon, to ka ɓe fuɗɗo waynondireede ɗon. Si gasi, goɗɗo jonna junngo, "Walle lan mi ƴawa." Fow ƴawa haa gayna, ɓen na watte non leydi. Ɗo yo leydi watte, si ƴawooɓe ɓen ƴawii tun, na, golle makko ɗen ko ɗum wiyata taw, "Ngombitu taw dey woni hokko min mi feƴƴa." Menen ko menen wonata ɗo. Min alaa ka o maran mi. Kanko gollunoo lan ka woni wo ɗon mi wona. Golle ɗen ukko, inna jooni ombitee non, men golla. Kanko gollunoo lan. Si ko neɗɗo moƴƴo, golle makko ɗen mbaadino to mbaadi neɗɗo labaaɗo moƴƴo, ittoowo mo wulaa haa darngal daroo, Nelaaɗo ɓe maaki. Ko waɗi si waylike tun, ari o lanndoto. O inna an, an woni hombo? Jon mbaadi labaandi? Jon ŋari, jon o lanndo haa o inna, min ko mi woni golle ma moƴƴe ɗe rewiraynoɗaa joomi maaɗa ɗen. Joomi men wi'i ka ngayka ko ngayka wulaa. Yo mi ar mi wona takko ma ɗo, mi itte wulaa haa darngal ta wulɗe. No faami? Si tawi neɗɗo on ko bonɗo, ko honɗum jokkata mo? Golle ɗen si naati, taway no ñirɓini, hino kaani, hino hulɓini, no luuɓi dus. A waawataa dirnude. An ko honɗum addu ma ɗo? An woni hombo? Neɗɗo soɓuɗo, neɗɗo kaanaro, neɗɗo waɗɗo, woola haa gayna en, hey, ta ɗuɗɗin haala ko mi woni ko gollaynoɗaa kon e boneeji sikkuɗaa feƴƴataa. Joomi men wi'i yo mi ar mi lorre haa darngal daroo, ta ɓuttin. Ɗo non haray en fuɗɗondiri. En waynondiri wo tuma darngal dari naatuɗaa yiite. A nani? Nelaaɗo on ɓe maaki ko ɗum ɗo habbi bani Aadama. Neɗɗo si anndi ɗu'um, mahin ka woni wo naɓay mo. Wowlu ko faalaɗaa o wowlay. Waɗu ko faalaɗaa o waɗay. Ko hombo woni waɗande haray? Na hoore makko? Hoore makko. Ko ɗum si karamokoojo gooto wi'eteeɗo Abu Mu'adh Razi, ɓe maaki, "Musibatani lil abdi, lam yasma al awwaluna wal akhiruna bi mithliha lahu fi malihi inda mautihi. Ɓe maaki attiɓe sakkitiɓe Imam Abu Mu'adh Razi ɓe maaki masiboji ɗiɗi no habbi bani Adam. Aran ɓe sakkitiɓe meeɗali yiide masibo wa ngon wonande neɗɗo. Marɗo hakkil fof aynay ɗum. Ɓe wi ko honɗi woni ɗin ɗi aran ɓe sakkitiɓe yi'ali nanali? Wo kaka jawdi makko. Wo honto ɗum woni? Wo jawdi makko ndin, a yi'ay mo tawa so golli o heɓi, yu akhiru malahu kullahu. O gollay o mara. So yehi o darike yeeso joomi makko, o yus'alu anhu kulluhu. O landite fi fop, woɓɓe no nafitora ga. Masibo no ɓuri ɗum. Mi annda so tawi en faami. Wo o gollay haa mooɓa, haa ɗuuɗa, joom men wi, "Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum." Ko golluno ɗon mooɓuɗon hokka ɗon fof, on mari, on annda nde aroton, on acci ton. Jooni non ɗo kun accunoɗa ɗon wo ko kamɓe andi ko waɗirta ɗum, ko ɓe waɗiri ɗum wo ko an mooɓannoɓe. A yeetotolan honto heɓuɗa kun be ko honto wannoɗa kun. Hiɓe neminorde to hiɗa lettede ga. Ɓe wi ɓe yi'ali lorra e dow bani Adama e ko ɗaɓɓata kon ha hewti ɗaɓɓowo mooɓa mara. No wodi ka waɗe. A mooɓa e mara ɗo fuu, yaha landoyeɗa fii fuu. Hara hay an a ñaamaali. A golli, a ñaamaali, ɗa lettire ɗum. Haqqil golli ɗo. Gollaali. Ko ɗum si tawi tigiri on, ɓeɗo wiyeteɓe Omar bun Abdul Aziz, ɓe wi nde ɓe hewti ala sakaratil maut. Iɓe jogino ɓiɓɓe yahayɓe 11. Hikkinoɗo e maɓɓe on ka khilafa. Arno wiɓe, "Ya amiral mu'minin," ko no woni ardiɓe julɓe ɓen hande ka fewndi ɗon ɗo, woɗɗike buy. Ko honɗum accan ɗon koye ɓikkoye mo on, ɗon mari ɓiɓɓe 11. Ko honɗum accan ɗon ɓe? Ko honto accu ɗon ka ɓe wuura? Ko honɗum ɓe ñaamata si on iwi ɗo? On andi hande ande ɗuɗuɓe ko ɗum ɗo. Ka mahangol ɓiɓɓe ɓen avenir, wasi tawi a mahanno hoore ma si arɗa. Hombo mahanno ma si arɗa? Allahu tabaraka wa ta'ala. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha." Ko joomi men mahanta neɗɗo aduna ɗo si o ara. Ko yer ko mahan ma kon tun kadi sa ari hendotoɗa. Wi'ugol mahanay ɗo goɗɗo go, a mahana hoore ma. Honto hakkille ɗe woni? Hakkille ala ɗo. Ɓe wi ko honto acce ɗon koye ɓikkoy, ko honɗum accan ɗon ko'oyi? Umar bin Abdul Aziz wi'i, "Miɗo mari ɓiɓɓe 13. Na go'o, tato. Fof ko fuqara. Mi accirali ɓe dinaran wala dirhaman." Ɓe wi fi honɗum? Ɓe wi'i, "Min mi haɗali ɓe arkise maɓɓe de, ko joomi windani ɓe kon ɓe hendoto, mi wata ɓe haɗude ɗum. Kono miɗo andi ɓiɓɓe am ɓen ko ɗiɗo tun mi jibini. Ala tammo. Ko imma salihun, wona neɗɗo moƴƴo, rewowo joomi makko, ɗoftotoɗo nelaɗo, jokkowo diina. Allahu ta'ala yatawalla salihin." Joomi men ɗe ti garanti fi moƴƴuɓe ɓen, ta anu fi moƴƴo. Anu fi goɗɗum ngo. Mo joomi men ɗetti fi mu'um, wona min ɗaɓɓanta on. Ka. Ɓe wi imma o wona talihun fasidun mufsid, ma o wona taafu wiyete talih, mo dunca hunde. Wona bandi, wona bonnay ɗum. Wo min wona min gollanta mo, accana mo ko o ñaama, o yedda joomi men. Yo Allah on dandan ɗum. O gollanay hoore makko, o ñaama, o yedda non joomi makko. Kono mi golla, mi acca ɗo, ko bandi ñaama, daro, yedda joomi mum. Mi watta ɗum. Hay ɓuuɗu mi accata. Si ɓe moƴƴi, joomi men ɗe tifi maɓɓe. Si ɓe boni, yo ɓe ɗaɓɓu, ɓe ñaama, ɓe yedda mo non. Kono wona min gollata accana ɓe ɗum. Njalo faami ɗum. Buy faama ɗum. Ko wi'ugol avenir tun, avenir. Avenir ɓura diina. Avenir ɓiɗɗo, ko wetagol o faama diina. Si tawi diina kam faamaaka, si a fawindiri ɗon haa timmi, gaynata fus. Ko accuɗa o. Umar bun Abdul Aziz wi'i ko ɗiɗo ɓe mari ɓiɓɓe. Ko moƴƴo, ma ɗum bonɗo. Si ko moƴƴo ɓe hulanamo, Allahu yatawalla salihin. Neɗɗo bonɗo, joomi wi, "Ma kuntu muttakhidhal mudillina aduda." Min mi tiiɗinta, mi wallata bonno o, ko min gollata acca ko on ñaama. Haa o yedda joomi makko, ñaama ɗon, yara ɗon, ɓorno ɗon, ñaama ɗi accuɗa ɗin, yara ɗi accuɗa ɗin, sooda ɗi accuɗa ɗin, ko ɓorno, yaha suwaare, yeddoya joomi mum, hara ko an gollani mo acci ɗi. O wi, "Mi warta ɗum." Njelo on waɗirde ni. Dongal. Ɓe wi ɓiɓɓe ɓen, joomi men wi'i ko kanko ronditi arkise jiyaaɓe ɓen. Si neɗɗo on jibinaama tun, o ardi e ko hendoto ko. Nelaaɗo on ɓe maaki, windante bani Adama hara wa huwa fi batni ummihi piiji nayi. O windante golle makko ɗen, arkise makko on, ka o weeroyta ɗon ko malaaɗo maa ko malkisaaɗo. Avenir ɗo, joomi men windino ko ardata kon, ko ɗum woni avenir, ko ko joomi men waɗi kon woni avenir, ko waɗi kanko o winda e atto a arde. An ko si a yehi wonɗa wowlude fii mu'um. Ɗa waawi mooɓude ɗo haa gayna fii makko. O maaya, maaya non, haray kon mbo accanɗa. Joomi men annduɗo ngurdam makko ɗan on, kañum eɓɓanta mo yaltoya e ko eɓɓi kon. Am eɓɓanteeɗo alaa no eɓɓirana goɗɗo goo. Haray idan, khulasa on Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam ɓe maaki, "Man kanatil akhiratu hammahu, ja'ala Allahu ghinahu fi qalbihi, wa jama'a lahu shamlahu, wa atatuhu ad-dunya wa hiya raghima, wa man kanat ad-dunya hammahu, ja'ala Allahu faqrahu bayna aynayhi, wa farraqa alayhi shamlahu, wa lam ya'tihi min ad-dunya illa ma qaddara lahu." Oɗo hadis en faami ma regasi. Ɗo sa faami oɗo, wujjugol, fenugol, jattugol, ɗaynugol, fii ya heɓu, a memitata ɗum. Sa faami oɗo. Ko waɗi Nelaaɗo on ɓe maaki, kala on mo tawata himme mun ɗen bimbi e kiikiiɗe jemma e ñalorma, kono laakara mun on moƴƴiroya, wanaa no aduna mun moƴƴira. Ko laakara on aanin ma, si ko ɗum woni himme ma ɗen, ja'ala Allahu ghinahu fi qalbihi. Joomi men waɗanay mo ngalu makko ngun ka nder ɓernde makko. Ngalu ɓernde ɓuri mawnude ngalu jawdi. Al ghina, ghina nafs. Si neɗɗo jaɓaali heɓude ghina nafs, hay si aduna on fof wonti ka ñaamo makko, o yeloto nde aduna goo arata kadi wonta ka nanoɗa. Si neɗɗo alaa yondinaare, wi'u o alaa ngalu. Nelaaɗo on ɓe maaki, "Laysa al ghina an kasratil qardi, innama al ghina ghina nafs." Ngalu wonaali ɗuuɗugol jawdi. Ngalu ko yondinagol wonki yondinoro ko heɓi kon. Kala non mo tawata ko laakara aanini ɗum, joomi men ngalu makko ngun ko yondinaare waɗanta mo. Hara ko heɓi wo no yoni mo. Wa jama'a lahu shamlahu, joomi men mooɓitana mo kala ko saakaninoo mo, kala ko aanini mo. Hino saaki, no potti, joomi men ɓannana mo ɗum haa wona takko makko. Wa atatuhu dunya wa hiya raghima, aduna kadi aray hara no waɗa lagambal. Hino ɗowe no are haa yeeso makko inne, aduna ari e juuɗe ma, ɗette mum yer ko faalɗa o, sa gayni accita aduna yaha. Hara ko raghima kadi yiɗa yelaaki, kono ɓayri joomi men ko kañum ɗowata ɗoway haa hewta. On anndi misal raghima, en waɗino ɗo misal. Neɗɗo so woni golloowo e nokku ka golletee, ka o yoɓetee, si o bonondiri e neɗɗo gollidoowo e patoro makko, ɓe gollondiray hara wa huwa raghimun fi nafsihi. En waɗino ngal misal ɗo. Si neɗɗo woni golloowo ɗo e bitiki magasin, servo marchandise ji bitikaaji ɗin, kanko non ko kanko jogii oto maa ɗum puccu naɓayngu ko soodetee kon. Ko ɗon o gollata o yoɓee, ko ɗon woni heɓude ko wurnira ɓeynguure makko nden. Si oo ɗoo faljondiroyii e kiliyanjo gooto patron makko soodoowo ɗoo, soodoowo 1 million, 2 millions, 3 millions 500 000, so soodaali few few, ko 700 000 o soodata. Si kanko e oo ɓe piyondiroyii, O wi, "Min en gayniri, mi tuggataama hannde kadi." Si mo faalaa, si lewru maayi, yo hendo 70 000 makko ma 100 000 ko haldiɗaa ɗoo kon. Si oo ɗoo arii soodi, ko yo rondo tun o naɓana mo, o jonnira mo kadi teddungal, hay si tawii ɓe haɓi. Ka. Na? Si tawi kanko e oo ɗoo hiɓe haɓi, hiɓe lorri, ɓe bonondiri, on arii soodi 1 million. Patron wi'e, "Kare, rondina mana o." O inni, "Mi naɓanta o de, meɗen haɓi." O faalaama perdinde client soodiroowo 1 million. O daway ɗo janngo? Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Dawata ɗo. Si mo faalaa non hettude, ko naɓa dépense ka galle, 70 000 ko halda kon ma 100 000. Ko ɓe haldi o, si mo faalaa e ɗin hetto, haray o yahay o kurkanoo o mo o weldaa ɗo, hara wa huwa raghimun fi nafsihi, fii yo hettu ka wuurata ɗo. Ka. Ko nii non aduna on ariranta, jiyaa ɗon hara aduna welaaka, kono aduna ɓornaama ari. O ara o hewta ɗo, hara ɓernde no metti haa ɓuddi, kono o suusta hay patron makko annda taw mo haɓude e kiliyanɓe ɓen. Ka. O aray ɗo o adda bagaasi on, o tippina, o naada ka nder bitiki oya, o paaka haa moƴƴa, o ara o jonna mo facture on, o wi'a, "Ndaare si tawi timmi, si timmi." Ɓen na ɓe wi'no yo jonnan kadi mbuuɗi ɗin mi nattora, o inna o habbo haa mi gayna ɗo, o jooɗo o habbo kadi, oya si gayni konta jonna mo, o watta ɗi ka jiifa, so faala o waynitataako, o yaha non si mo yiɗi dawde ɗa janngo. So mankini ɗum, hara o yalti golle. Mi anndaa sa eɗen faamude. Ko ɗum ɗo no wi'e raaxima, gollondira e neɗɗo hara a welaaka, kono feere alaa ma waɗa kon ko a welaaka ɗon. Joomi men ko ni waɗiranta ma aduna sa waɗi golle ma ɗen, hakkide ma ɗen laakara. Mi anndaa sen faami. Mo faami ɗum fowtoto e ɗi piiji aduna buy koy. Ko waɗi mo dogi ko hewtataako, ko dogayno hewtoto mo. En faami misal ngal? Mo dogi jokki ko hewtataako, ko ko o dogayno hewtoto mo e ndun dogudu. Haray moƴƴaale. Haray idan Nelaaɗo on ɓe maaki, kala non on mo tawata ko aduna on o waɗi himme makko ɗen o yeggiti laakara. Ja'ala Allahu faqrahu bayna aynayhi. Baasal makko ngal e miskinankaaku makko ngun, kaka yeeso Joomi men waɗanta mo. Mo fotti wo annday ko miskiino. Mo fotti wo o toroto. Mo fotti wo o hollay haaju. Mo fotti wo o weeɓitanay ɓitteende. Kanko mo fotti wo ko o jaasuɗo, ko on ɗon woni tedduɗo. Ko waɗi kala mo feññinanɗaa haaju ma, a feññinii mo ɓuru ma teddude. Ɓay si mo jonnude ma ɗum ko ma tippitoɗaa si hendoɗaa. Ka, goɗɗo hara hombo yenta ɗo. E usa, si ɗon faala o kelan ɗo 1000 francs, on faala ka accon ɗon. Hombo tororto ni? Miɗo toro fi sabilillah, faala ɗo yokku, faala ɗo yo accu ɗon. Min mi jaasinta hoore am. Toragol ngol yoni jaasere. Nelaaɗo on ɓe maaki, "Al yadul uliya khayrun min al yadi sufla." Juuɗe ɗiɗi kala ka ɗe fotti, tawi ko eɗe jaaɓondir goɗɗum, ko jonnay ngo wontira dow ngon tun ɓuri teddude e moƴƴude ka Joomi men e di waɗay ngo ley hendo ngo. Ɗum ko waɗi nde ɗa jaɓa ko goɗɗo okkay ma o, no landi neede e tippitaare e faamingol no moƴƴi haa hendoɗaa. Ka wi'ay, o kore ala no ɓe naatu. Addi, addi sa addata mi yaha. Hombo jaɓirta ni? Hay gooto watta ɗum. Ko ma tun, ko waɗanaynoɗaa Joomi maaɗa kon, tippitoɗaa Joomi, ko an tun tagimmi, ko an tun mi weeɓitanta annde anden. Ɗa renti annde anden, wallan, huntanan. No waɗiranta Joomi men ni, sa waɗaali ɗum, ko ni waɗiranta bani Aadama. Kanani waɗiranta mo. Haray Alaaji en, haray yaafoɗon de, meɗen sonji on haa, meɗen tampini on haa, kono ɓayri Allah honno acci on takko amen ɗo, haray hannde kadi de jon galle ɗen wi si mi addaali luwaasi on, ɓe yaltinay bagaasi on. Haray wallitee men yandi sabu Allahu on. Yandi. A tororta Joomi ma ɓuri ni. A feƴƴirta ni. Ka a feƴƴinay ni. Si ɗa toraade mo kanko, a feƴƴiniray ni. Ay ko waɗanaynoɗaa mo kon, ɓay a waɗanaali mo kanko, a waɗanay ɗimmo ma ɗum. Ɓen na, "Ee. Jooni aro e janngo awa." Heure hombo? E min yaaro e janngo moodi. E, janngo. Ka ko ma waɗane heure kadi, awa yaafo e Alaaji. O na be waɗon heure. Ayi, ɓay tun a jaɓaali tippitanaade joomi ma, jiyaaɗo on kañum ko ma wonanaa mo ley no faaliraa wo. Jooni non ɗo o innima yaaroy janngo, a anndaa janngo ko heure hombo, heure mo fokkituɗaa o, a sikkay haray tun o seytina hewtaali ka o faalaa ɗon. Ko heure hombo aroyta janngo? Sa dawi bimbi, o inna a dawanii mo, enne o ñawlima. Sa ari ñalorma, o inna araano bimbi, ko bimbi wonno yeeyeede. Bimbi marché wonnooɗi ɗo ɗi yeeyi. Sa ari kiikiiɗo, o inna mi jonni fii marchandise, heddaaki fus. Ko heure hombo arata ɗo? Heure mo arɗa o aray no taƴini reedu. Si ko joomi ma leer konkuɗa o, o innay naatu. Wowlu, mi jonne. Min ko mari ko lannataa. A acci on ɗon a yehi a landike miskin misluka. Joomi wi, "Ya ayyuhan nasu, antumul fuqara'u ilallahi." Ko ɗo wonɗa hollude basal ma ngal, hiɗa acci joomi men wi ɗon, "Wallahu huwal ghaniyyul hamid." Joomi men wi, e fulɓe Fuuta ɓen wi, si gertogal majji unoyoowo ngal jokkay ƴoogoowo, haray ngal perdi. Si ngal jokki unoowo, si hibbi kala e wooru ngal hoccay. O suusata kadi wiide ngal hoccata, ko waɗi o hoccata ɗum kanko. Ka. O yiɗi o añi ngal hoccay. Ngal hocca himo ɗon, ma o dampa ngal, si o yehi ngal arta ngal hocca. Ka. Na non ley wooru woniri. Si ngal acci ɗum ɗon non, unoowo on yehi, ngal jokki ɗettuɗo paaniwal fokkiti ka caangol. Na e ngal ɗowtu haa o ƴoogoya, ngal ɗowtita haa ɓewta ka suudu. Honto ngal ñaamata? Si neɗɗo accii toreteeɗo on, torike okkorteeɗo on, o heɓataa ko yoni. Ɓe wi'i no jeyaa ko sendi en e joomi me'en, kanko ko si a toraaki mo on haɓay. "Inna alladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin." Kala mawnintiniiɗo wi'i torataako lan haaju mun on mi okkora mo, ko mi mari kon lannataa, mi naaday mo jahannama. Kala mo toraaki lan mi lettay mo. Kala mo toraaki lan mi sunnay mo. O no mari dey. Ka. Bani Adama weldigal mon ngal ko fanni ma a toraaki mo. Sa torike mo hande, a torike mo jango, a torike mo faɗɗi jango, o taƴay laawol sa habboto mo. O sansay ngol. Ka, o accay rewde ɗo. Weldigal ma e tagaaɓe ɓen ko izhad fi dunya yuhibbaka Allahu, wazhad an ma fi aydi nnasi yuhibbaka nnas. Ko sa tertike ko yimɓe ɓen jogii kon weldon. Si a jokkii ko ɓe jogii kon on haɓay. Joomi men ko si a tertike ko jogii kon haɓon. Ko si a daranike ko mari kon weldon. Ɓe wanaa gootum. Ka ɗum ɗo ko gootum. Wanaa gootum. No woodunoo sahaabaaɓe yeeyondirɓe e Nelaaɗo. No jeyaa ko ɓe yeeyondirnoo seeɗaaɓe, wondema ta on toro banii Aadama haaju hay huunde, mi ɗettanii on aljanna. Yimɓe ɓen terteeɓe, joomi mon no ɗon. Jooni, sa torike mo adday haa o taw. Haray idan, aduna on mo waɗi ɗum himme mum baasal ngal ka yeeso wonata. A fotta e makko tun o holle ngal. O jonne ngal kadi. O weeɓitane ngal kadi. Wa farraqa alayhi shamlahu, kala ko mooɓondirannoo mo saako. Walam ya'tihi min ad-dunya kadi illa ma quddira lahu, ko ɓuri yurmude kon, ko o wakkili dawde wakkili wo, o heɓata e aduna on ɓuri ko hoddirananoo kon. Ko ɗum haɗi waɗa doyi. Tinnaare ma nden ɓeydata. Haɗi waɗa doyi fenugol ma ngol, jattugol ma ngol, ɗaynugol ma ngol, hiilugol yimɓe ɓen, ɓeydata ɗo ka windanoo ɗon. Haɗi waɗa doyi tun ɓay a maayata kadi a hendaaki ko windanoo kon. Fenaande ma nden ɓeydantaama e ko windanana ɗo kon. Haɗi deƴƴa tun, hara bonaaki e joomi ma ɓay ɗum ɓeydata. Hara ɓeydayno, a waɗayno. Kono si a waɗi ngurndan ma ɗan fenugol, e wujjugol, e jattugol, e ɗaynugol, fii ya heɓu, a heɓata e ɗum ɓuri ko windananoɗaa kon. Sa waɗaali ɗum ɗo fow kadi a maayata, acca ko windananoɗaa kon. Kono haɗi waɗa doyi. Landaaki waɗugol doyi? No landi. Haray ɗum ɗo no jeyanoo e ko faalaɗen anndintinde, hoore men anndintinde en julɓe ɓen, wondema masiru hadal insan ko almawt. Neɗɗo ko neeɓi ɗo wo battane on ko wi'eede o feƴƴini, ma o maayi. Kono fii makko yo heddo aduna ɗo on, haray ko jantoore moƴƴere o accata ɗo. Ɓe inni wa dhikru lil insani ba'da al mawti umrun thani, ɗum no jaɓa. Neɗɗo si faggitike e ngurndan mun ɗan moƴƴere timmunde, Si o maayi, anndataake fayda o maayi. Ko waɗi kala maayuɗo nafoore mum no jokki yimɓe ɓen, ko kanko ɓe hattoto, moƴƴere nden ɓe hattata. Ka hattaade ma an moƴƴere ma nden hara ɓe hattaaki, ɓuri fow yaadude hara hay fuy a acca. Haray idan ɗum ɗo hino jeya e ko torotoɗen Allahu tabaraka wa ta'ala yo wattin haqqille meɗen e mu'um, o arkisa en faamugol ko nafata en kon daranoɗen, o danda en aduna ɗaynude en, en ɗaynitorde aduna. Si tawi woodi ko faamini e muɗum ko Allahu subhanahu wa ta'ala woni ballo. Si tawi woodi ko ɓoyli e muɗum haray faljere nden ko e ammin. Eɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo yaafo faljereji ɗin, o surra bakkatuji ɗin, o moƴƴina bartaneji ɗin, o labina golleji ɗin. Hada wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi Muhammadin wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.